bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moneru bindu jayndeli moɗon weltare min dañata kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hande koye ɗon tan yo Allah waɗanin jaam goto fo salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jittaki e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof ha ɗon boro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna foof ɗum noon ko dañde weltare addande on ko ɓuuri tengtude e jaydel ɗi e wiide on jokke wadde abonné nden dande kam ɗo joni koko jokki tan hande jettiɗen au moins 100 abonné ndemi fuɗɗo ustude kono so tawi en jettaki 100 abonné mi woppata mbaɗe accéléré la cadence jokkon wadde abonné jokkon ɓenninde information o onon goni soldeteɓe Pindi TV wadde noon min goppi ɗum e juuɗe moɗon onon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe kono kadi onon dendagal fulfulde foof ɗum noon dañde weltare addande on ko ɓuuri tengtude hande ina jeeya hen hande budget mo ganduɗa wiyama tan ɓeyditima e nder leydi meɗen Sénégal nani nder jaydeli ɗi caggal ɗum gama en gar ko ganduɗa keewi hanki Barthélémy Dias e ngoleki muɗum ko keewe yeewi askan wi kono kadi konngudi ɓe ganduɗa ko kamɓe goni Benno Bokk Yakar kamɓene nani hen en batta sona uddidde roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka hande e jayde gendire e Le Soleil jayde Le Soleil noon ari tan koye budget mo ganduɗa wi ɓeyditima e nder leydi meɗen Sénégal ko ɓeyditi hen noon tolnimay tan milliard uji tati e tan milliard uji temedde tati e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi piccal jeeɗiɗi ɗum woni ko ganduɗa ɓeyditima hen saabu yete ɓe mbi oɗon budget kay nani tawano e tan temedde joyyi milliard e nogas e temedere e tan ujunnaje joyyi e temedere e capanɗe jeenayyi e jeenayyi milliard ko ɗon tawa ɗo joni noon yettinama ɗo ganduɗa kañum woni tan ujunnaje joyyi e temedde joyyi e capanɗe joyyi e jeegom piccal jeeɗiɗi ko ɗon tolni oɗo saaha ɓe mbi noon ngal ɗon banggal ko tan faye banggal énergie mana ndelam kuɓam ene jeeya hen ko way noon mana pétrole oɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko keewi ko hanki kay ɓe garti hen kamɓe jayde gendire woni tan yeewi askan wi e tikkere mabɓe hanki caggal ɗum garene jayde l'observateur ɓe gari tan ha joni ko keewi hanki ko woni hakkude Barthélémy Dias e ɓe ganduɗa kamɓe goni wonɓe to tan joguiɓe heeɓoɓe liste uji ɗi ɗum noon wiide liste mabɓe koko riwtano saabi riwta ko tan banggal parité goni koɓe mbaɗani respecté ɗum noon jayde l'observateur ari hen wi Barthélémy Dias hanki kadi holliti hoore muɗum kono ɓe mbi e nder yeewi askan wi kay ɗo joni tekkere nana luuɓa toon ɗum noon ɓe mbi tan kanko Cheikh Bamba Dièye e wondiɓe makko kay ɓe darima tigui gam tan hollide tikkere mabɓe e position mabɓe mbaɗa e liste uji ɗi ɗum ɗon noon ɓe mbi tan oɗo saaha hewɓe noon nani gonde tikkere e tani ene sikkama woɗɓe ganda ma gummoy landa o ɓe mbi kay ha joni tan oɗo ɓiɗɗo debbo kay biyeteɗo Lissa Tine kañum noon ko joom galle muɗum tan fawa junggo saabi ɗum noon guel ɗo cukalel dewel guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni 2019 ha joni guel yitaka nde o yano te noon o wattidino ko yaade e joom galle makko oɗon ɗum ɗon noon ndene joni leeli ko ɗum tan woni ko l'observateur ari e wiide mabɓe holko saabi oɗo enquête leeli ha yetti ɗoyete garene banggal gongal woni jayde las e oɗo subaka kañum noon ari tan ko eko keewi e nder hanki to ganduɗa kay kañum woni to liste uji ɗi nawete to ɓe mbi noon ko électricité tigui mana courant tigui huɓɓi toon walla mbiyen courant tigui ne weeyanno ɗum noon saabi tan kamɓe responsable uji baɗono Barthélémy Dias ɓe mbi ko dariɗo tan gam wiide amo ɓenna tigui amo naata nder toon gam ko wayni fawa kay lawol ɗum noon kamɓe Benno Bokk Yakar ɓe mbi tan ko way kamɓe Benno Bokk Yakar ne ɓe darima oɗo saaha gam tan kamɓene salade ko way noon ɓe mbi ha joni kay OFNAC wi ko tolne capanɗe jeenayyi ɗi ganduɗa yete ko tan enquête foti udditede hen woni dossier ji yo enquête uddite hen no hannirta ni saabu ko ɓuuri hen hewde kay yahani rewna kay lawol ko rewna e lawol ha hande yetti kay koppareje ɓeyditiɗe woni tan koppareje leydi meɗen ɗum noon ɓe mbi ɓeyditima milliard uji 5 e tan milliard uji
ujunnaje 5 milliard e temedde 5 e capanɗe 5 e jeegom piccal jeeɗiɗi ɗum woni yete ɗo tolni oɗo saaha ɗum noon kanko Abdoulaye Daouda Diallo noon darde makko ina yiya hen no feewi. Garene jayde enquête kañum noon ari tan koye loi mo ganduɗa yete ko kañum fayi tan e élection ji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi saabi noon liste mo Dakar o jogori rewtede woni tan banggal parité ɓe mbaɗani ɗum respecté mana debbo ardo gorko rewa hen walla gorko ardo debbo rewa hen debbo goto gorko goto debbo goto gorko goto ɗum woni ko ganda ina foti waɗe respecté waɗaka hen respecté e goɗɗum ko ganda nani ñoofi nder kay ɓe kalnama ɗum kamɓe kono Barthélémy Dias wi ko ñett wi nanata ɗum ɗon yette nofiru ñamru wadde noon koɓe saliɓi ɗum kamɓe ɓeɗon ɓe mbi Mamour Diallo e omo ganda kanko woni Aliou Ndoye e Diop Sy kamɓe noon koɓe ganda kay enquête walla mbiyen rapport mo OFNAC 2019 fay 2021 aɓene nder hen aɓe moddi hen rip. Garene banggal tan Vox Populi kañum noon oɗo subaka ari tan ko hollidde tikkere Yewwi Askan Wi dañi ɓe mbi ko scandale tigui woni hen. Barthélémy Dias wi ko complot tigui woni ɗon ha saabi oɗo saaha o wi ko o heɗota ko ni walla amo daña temps yaade gam wadde recours e ko way noon ɗum ɓe jeeɓata ɗum saabu ɗum ɗo foof woni hen woni caggal muɗum ko gardiɗo leydi ndi Macky Sall wadde noon ɓe jaɓata walla ɓe jeeɓa woɗɓe ɓe ganda kay jeeɓani kamɓene mbaɗani croiser les bras woni wa Benno Bokk Yakar saabu oɗo saaha kamɓene ɓe daari koɓe mbi ɓe goppata hay lawol gotol saaha foof aɓe ƴetta ko ɓuuri hen hewde ɓe pawa ɗum e dow Macky Sall walla mbaliɗo ɓe ƴetti fo ɓe ɓaata e dow makko. Farba Ngom noon wi tan ko Barthélémy Dias ka ko an min kaldata ɗo noon amini padma te kala ko jiɗɗa mamin jaa hen min jaadu hen ma. Biyeteɗo Zahra Iyane Thiam kankone ndewa addi konngudi makko o wi tan ko kamɓe Benno Bokk Yakar yoɓe darnu ɓe ñiiɓa koyɗe mabɓe kala ko Barthélémy Dias yiiɗi ɓe jaada hen makko ha weela. Garene jayde Les Échos ɓe mbi ha joni tan kamɓe tikkuɓe ɓe ɗo joni ɓe gukkitta ko jeyli e dow Khalifa Sall e Ousmane Sonko Cheikh Bamba Dièye Guirassy e woɗɓe ɓe mbi noon ɗo joni tan place uji ɓe pawaɗi wona lawol. Kanko Serigne Mansour Sy Djamil noon o wi ko kanko Khalifa Sall yo ƴewta tan e hakkille makko e hakkude makko e Allah beele tan kanko amo waɗi mérito 15e place mo totta o e liste uji ɗi. Kanko Maître Moussa Diop noon o wi yete tan ɗo joni walla mbiyen e oɗon kay o goomu nguɗon wiyetego tan Yewwi Askan Wi ko ɗiɗot ko Samba e Bacce tan goni hen woni ɗiɗo ɓe ganda kamɓe gardi ɗum aɓe mbaɗa koɓe beela ɗum noon o wiyata tan ko Khalifa Sall e Ousmane Sonko. Yewwi Askan Wi e Benno ɗum noon woyɓe mbi tan ko wona jaam walla wona tan ko weeli wone hakkude mabɓe. Kanko Barthélémy Dias o waɗi boucan mawɗo ɗum ko hanki wonno to direction générale mo ganduɗa ko toon tan élection ji walla mbiyen kala ko fayi hen nawete no o wi foof noon ko Macky Sall woni caggal. Déthié Fall kañum wi tan ko wondi wati kawla ko ganduɗa yete faye élection ji ɗi so tawi tan kamɓe liste mabɓe yahani élection dañata e nder leydi ndiɗo ɗum woni konngudi mabɓe e nder tan nde ɗo jayde. Garene jayde quotidien Le Quotidien ɓe mbi noon ɗo joni tan Yewwi Askan Wi nane nder mette kabo kanko Jamil Sy ɗo joni ko tikkuɗo no fewi. Kanko Cheikh Bamba Dièye ko way noon kankone wonemo ko Guirassy Cheikh Tidiane Dièye e woɗɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha kay ɓe tikki tigui Dakar noon ɓe mbi Barthélémy Dias nani joopi feɗendu Benno Bokk Yakar wideɓe tan min goppata moon hay lawol gotol ko jiɗɗon wadde ko mbaɗon ɗum walla jettinon ɗum ɗo jiɗɗon yettinde ɗum ɗo ɗum saabi hanki o holliti hoore makko toon to ganduɗa ko toon ɗiɗon liste uji kay pawano ɗo joni noon goto fo nani joopo goɗɗo o peɗeli ɗum woni ko ƴewtida e hakkude mabɓe. Ɓe mbi noon hakkude yette wonɓe e banggal cafrugol lawol e tan ɓe ganduɗa kamɓe goni laamu ɓe jittodiri saabu ɓe ciññini ha ko heewi ɓe ɓeydanama hen e salaire uji mabɓe. Dakar Times kañum noon ari tan koye ko faye banggal pétrole e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi production o mana ligguey o ine foti fuɗɗade hitande
balɗe arore nde woni hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati fayi ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi. ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko yete ɗo leydi meɗen Sénégal kamɓe FMI ɓe mbi ko oɗon budget ene foti ɓeyditade hen kono kay ko ganduɗa ina woni gartam ɓurgal hewde ngal ma ligguey o yaaha ha ɓuura yajde seeɗa ko nden Sénégal ɓurata yiide hen hoore muɗum. ɓe kolliti kadi ha joni tan budget mo ganduɗa ɓeyditima kono kadi ɓe garte Abdoulaye Daouda Diallo ɓe mbi beele ko caliɗo wadde ko tan ko Macky Sall yiiɗi ko gardiɗo leydi ndi ɗum ɗon toon to cité Ndiobène to ɗum woni ko ganduɗa nane jayde Dakar Times. Garene Libération kañum noon ari tan koye ha joni e banggal tan ko OFNAC holliti ko oɗon enquête ko hen ɓe jokki ɓe jeehi ko to Ziguinchor hande ɓe mbi tan oɗo kay biyeteɗo oɗo kay mo ganduɗa nanggama hen ha joni junggo muɗum yaltani hen toon to diwan mo Ziguinchor to ko banggal leydi ɓe mbi ko festin tigui walla mbiyen fijirde tigui e peccore banggal leydi woni toon. Kanko Donatien Kamfadi noon junggo makko nani naati lombi ha nder ɗo nanggama walla mbiyen ɓe ganduɗa kamɓe goni OFNAC mbaɗimo épinglé tan oɗon ɗiɗon dossier ji jaltuɗi ɓe mbi ko tolni tan kanko oɗon o waɗino retraité ko ɓooyi kono caggal ɗum o liggitima toon e place makko saabi ɗum ko arditiɓemo ɓe goppitimo e place oɗon kono kadi e jeygu leydi ko tolne parcelle aji nogas ɗi ganduɗa o yeeyi ɗum mo waddi hen noon e oɗo biyeteɗo Issa Kassé woni coursier mo ganduɗa ko kamɓe mbadduno junggo e fandu. ɗum ɗon noon addi caɗele kewɗe ɓe mbi to Darou Khoudoss noon faux et usage de faux ƴewtinda toniyete ha saabi tan oɗo biyeteɗo Magor Kane kanko noon o fawanoma junggo faade hen toon to Darou Khoudoss toyete ɓe mbi toon to commune mo Fawonne to diwan mo Sédhiou Ibrahima Ba kañumne o wujuno tan koye caisse mo ganduɗa wona e poche makko o nanne nder tan poche uji makko ɗum woni koɓe kolliti ɗum fo noon ko ɓe ganduɗa kamɓe goni OFNAC kolliti ɗum e dossier walla mbiyen dossier ji jajƴi ɗiɗon rapport oɗon mo ganduɗa hande hewɓe indeli mumen yette ciifama hen walla bindama hen. Garene e jayde Stade kañum uddata damal coftal ɓalli oɗo subaka hande Sadio Mané Liverpool yiiɗa woppiddemo yaaha saabi ɗum noon ɓe jiiɗa woppidde dariɗo walla daraniɗo football walla équipe mabɓe oɗon ha saabi oɗo saaha kay aɓena kaalay makko ko moƴƴi e saaha foof bawal makko foof hande aɓene jaltina ɗum aɓe kaala saabi ɗum koɓe jiiɗa équipe aji goɗɗi walla club aji goɗɗi cooda oɗo ɓiɗɗo gorko. Woɗɓe ɓe ganduɗa kay jooɗima jewti woni fédération sénégalaise mo football fadude ɗum tan e match uji poɗɗi dañde match uji amicaux ɓe jewtidi hen e réunion mawɗo moɓe mbaɗanno sanction ji pawaɗi e dow mabɓe kono sanction ji ɓe pawe équipe aji goɗɗi ɗum ɗon ne ɓe jewtidi ɗum e nder mabɓe ɓe mbi yete kanko Bamba Dieng beele omo wawi wonde meilleur attaquant mo Olympique de Marseille ko namdal ganduɗa jaabowol ngol mon taw ɗum e nder jayde Stade. Hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en batta sona arande on hande e banggal meɗen gueɗe rendo walla fait divers gueɗe rendo e fait divers noon e hande hono hanki tan ruttitto koye banggal dawrugol saabu ina anda ɗo e nder leydi meɗen Sénégal dilli seeɗa ɗeɗo balɗe e banggal dawrugol mana politique on jii e Yewwi Askan Wi eko way noon tikke dañɗe e nder mabɓe ɗeɗon tikke noon saabi ɗum ko o ardi oɗo rewi hen mi fotani wonde oɗo place walla oɗo place wona place am. Hande yimɓe so gondi il faut woda gardiɗo goɗɗo rewa caggal goɗɗo rewa caggal goɗɗo rewa caggal te hande kamɓe koye mabɓe soɓe ƴeewi hewɓe mabɓe goni député ji pourquoi pas ɓe goppa ɓe ganduɗa meeɗa wonde député ji walla wonɓe ganda pertinence mabɓe hande soɓe jeehi toon to suudu sarɗiji leydi meɗen to mabɓe mbawa daranade toon askano kono hande ko holliti ko woni intérêt
saabi kamɓe fof ɓe ngoni ɗo kono wona intérêt population o sabu hande banggal député goto fo wiya mi fawama 15e place woni place sappo e joyyi hande somi waɗama sappo e joyyi est ce que mami dañ chance wonde député hande ɗum ɗon hulɓinima ko feeñi mabɓe ko hande woni ko ganda koko suuɗino ko yimɓeɓe ganda ko yimɓeɓe cikkano ma yiɗum e mabɓe saabu kamɓe mbiyata saaha foof partage du gâteau foti ummade ɗo woni laamade walla jooɗade goto fo wiya kaari wanno ɗum ɗo kaari ar heɓ ɗum ɗo kaari an joɗinoɗo ar wonan ene banggal ngal ɗo ɗum ɗon sikkano ma dañ e ngal ɗo banggal kamɓe yeewi askan wi ari holliti ko wonno ɗo ko ɓe ittata ɗum walla ɓe jogorani ittude ɗum woni wiide kaari ko hen jeeyano ɓuuɗuma naatino hen ar fecco ɗum ɗon noon hande ƴewtida saabu ko élection ji député ɓe payi hande coalition mawɗo goto fo wiya kaari ardita komi hande wonat ko ganda weeɓata walla tan muusat ɗum noon holliti tan hande darde mabɓe goto fo ɗo daari foof wona population o wona askano saabi jooɗi ɗon ko poche muɗum e intérêt ji personnel muɗum tagui ɗum jooɗade ɗon hande koɓe mbaɗi ko walla koɓe dukata ko ko ɗum yaltini e nder leydi ndi hande jikkuji moftinoɗi ma peeñ saabu goto fo ma jooɗo wiya min ɗum ɗo min naggam min ga e to kanko Cheikh Bamba Dièye o woni ɗo député son ciftori kanko wiyano amo haɓa hoore makko e damal assemblée nationale nde maître Abdoulaye Wade wino ina ɓennina loi oɗon mo ganduɗa Sénégal foof daari sali ɗum ñande hen wadde noon hande kamɓe fo ɓe gona député ji haaɓe jalta ɓe mbiya yoɓe duttita force te e nder parti ji mabɓe ne waɗi ɓe ganda hande meeɗa wonde député ji te ko yimɓe ɓe ganda ene jogui pertinence yaade toon to suudu sardiji leydi meɗen pourquoi pas ɓe mbaɗa investir yimɓe mabɓe ɓeɗon jaaha kamɓe ɓe jokka e liggey mabɓe goɗɗo pourquoi pas ɓe mbaɗa formé heddiɓe e banggal politique ha janggo wawa darade e place uji mabɓe kono so tawi kala place garde so ministre ari mbiya ko min ronata député ara mbiya min ronata maire ara mbiya min wonata maire heddiɓe gona caggal ma ina dogna walla ina ñaago jamma ina jiilo e ma ne jiilo e ma ko dañi ɗum ɗon hande foti ummitade ɗo kamɓe politicien ji ɓe foti ƴewtade gonka mabɓe no feewi ɓe foti ƴewtade koye mabɓe no feewi ɓe ganda ko laamu Allah tan woni ko gasata kono kala ɗo neɗɗo jooɗi ngoɗon laamu gasat ñalawma arat gasa fayay goɗɗum walla yaahay goɗɗum wadde noon yo Allah waɗanen jaame kisal koye ɗi konngudi guddeten roɓindu jaynderi meɗen e oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam haade ɗum salminde sehilam Amadou Sow to ɓokke Dialluɓe on ko joom ɓokke Dialluɓe woni ɗo noon e diwan mo Keur Massar o salminama kanko e suddiɓe makko koreji makko foof calminama machallah salmini kadi babam Moussa Niang kankone e ngal ɗon banggal e tawtorede makko roɓindu jayndeli meɗen wajiɓe ne namno saaha foof hoto babam woni ma o artuɗo so Allahu lamɗo jaaɓi inchallah ɗum noon banimon Debbo Aissata Ndiaye heɗano en banggal caméra o Ibrahima Thiombane Mansour Sow alias Thiam